أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله تبارك وتعالى: ولئن أذقنا الإنسان. Wallahi, si min meeɗinii neɗɗanke on, منا, immorde ka amen ga, رحمة, yurmeende, ثم, refti ɓaawo min meeɗinde mo yurmeende, نزعناها, min sorti yurmeende nden, ɗum woni min ƴettiti yurmeende nden, منه, immorde e makko. إنه, tabitii kanko neɗɗanke on, ليئوس, ko o feewuɗo taƴagol, maa ko o taƴotooɗo, كفور, dulluɗo. ولئن أذقناه, wallahi, si min meeɗinii mo, نعماء, neemaaji maa moƴƴereeji, بعد ضراء, ɓaawo tampereeji, ɓaawo lorraaji, مسته, meemunooɗi mo, ليقولن, wallahi ma o wi'u, ذهب, yehii, السيئات, bone on, عني, gaanin an. إنه, tabitii kanko neɗɗanke on, لفرح, ko o weltoroowo moƴƴereeji Allaahu ɗin, فخور, bunngoowo e hoore yimɓe ɓee. Si wonaa ɓee ɗoo ittintinaaɓe e ɗee ɗoo aayeeje, wano ɓe ittintinira e aayeeje goo. Haray Allah tedduɗo mawɗo on no ɓannginande en ɗoo tabi'a neɗɗanke. Bi maana jikku neɗɗanke من حيث هو. Nokku ka tawata kanko neɗɗanke on ko o hattuɗo wonugol neɗɗanke. O firsinoraali diina, diina naataali ka ɓernde makko, kulol Allah e faamugol diina naataali ka ɓernde makko, haray ko nii neɗɗanke o wayi. Kala neɗɗanke mo faamaa diina, mo diina naataali e ɓernde mum, woni e ɓernde mum, wondude e faamu selluɗo yiɗugol diina, ko nii neɗɗanke wayi. Ɗo ɓe innata tabi'a bashariya. Bani Aadama ko e ɗum ɗoo muulaa. إن الإنسان خلق هلوعا. Neɗɗanke on tagaama ko bonɗum jikku. ɗum ɗoo non woni nden bonere jikku. Iza massahu sharru jazu'an wa iza massahu alkhayru manu'a. Hara e ɗee ɗoo aayeeje Allah tedduɗo mawɗo on o wi'i en, si tawi kanko Allaahu o meeɗinii neɗɗanke immorde ka makko yurmeende, o wattanaa illa ɗoo moƴƴa, o inni o meeɗinii mo, maa o mettinii mo, kono mi meeɗugol ka haala men, maa mettagol. Hein? Ko waɗugol ka sera ɗenngal. Ko huunde waɗaande ka sera ɗenngal. E ɗon no wayi wa si tawi mo faalaa yeetaade kala moƴƴere ko heɓuɗaa e oo ɗoo aduna. No nde foti woo, no nde foti. Si nde eɓɓidiraama e moƴƴere nden ka aakhira, haray ndee gaa no wayi wa ko goɗɗo mettotoo. Hiɗen anndi hinaa ñaamugol ngol non. Hinaa yargol non, wonaa ñaamugol. Ko metta, itta maanaa ko meeɗa, ko metta, testugol, annda ko honno ɗum ittataa heege, ittataa ɗonka. Ko ɗum waɗi si tawii banii Aadama, si wonaa hara Allah faami mo, o faami tawhiid, o faami iimaan, o faami haqiiqa aduna, o faami hadafu tagegol makko, ko o heɓi ka aduna ɗoo, ɗum harnataa. Bal no o ɗuuɗiri heɓugol, ko non o ɗuuɗirta lahugol fii aduna. Ko non o ɗuuɗirta dogugol ɓaawo aduna. Hay huunde ko haarata mo alaa, wano Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri e hadiis, si ɓii Aadama heɓii ɗoo hollaande tew kaŋŋe, maa boowal tew kaŋŋe, koccu ko yiyetee wano nokkeeli goo ka meɗen, boowal ngal daa no heewi tew koccu, njane e tosoore. Nelaaɗo maaki, si banii Aadama heɓii ɗum, taa ko kaŋŋe, o ɗaɓɓay hollaande goo ko wattoo ɗoo, maa boowal goo ko wattoo ɗoo, wona ɗiɗi. So heɓii ɗiɗi, ɗum yonantaa, o innay so heɓayno tati, tammere, anndo ɗum no moƴƴi. Hebbintaa reedu banii Aadama si wonaa ndii leydi. Ko mbullaari ndin ɗum ko hebbinta reedu banii Aadama. Idan, hay ko ɗum woni yeetaade ɗoo fii mum. Si moƴƴere heɓii mo, o bungay woni o manto. Si bone heɓii mo, o taƴoo, o dulla, o faamina hari moƴƴere goo heɓaali. Ko nii banii Aadama wayi. Ko ɗum waɗi, naa yo a ɗaɓɓu jikku moƴƴo immorde e banii Aadama, si wonaa firsinorɗo diina. Ko ɗum Allahu tabaaraka wa taala wi'i ɗoo, "Wala in adaqna al insana", wallaahi si min meeɗinii neɗɗanke on minna immorde ka amen ga. Ɗum ko ɗum waɗi o wi'i, "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allahi." Kala ko woni ka mooɗon e moƴƴere, e kala moƴƴere moƴƴereeji, anndude moƴƴere ko ka Allaahu nde iwri. An tun, min tun, huunde ko waawde waɗande hoore men alaa. Hay huunde. Summa naza'naha, refti men ɗoofi yurmeende nden, ɗum woni men sotti nde, men ƴettiti nde, min immorde e makko. Innahu, tabitii kanko neɗɗanke on, la ya'usun, wallaahi ko o taƴotooɗo. O faaminay moƴƴere heɓirtaa mo hannde kadi. Kafuurun, dulloowo moƴƴereeji ɗi Allaahu waɗannoo mo ɗin ko feƴƴi. Si o nawnii, o yejjitay hari o sellii. O faaminay o ndikkataa hannde kadi. Si o waasiɗii, o yejjitay hari o alɗiino. O faamina wonde o heɓitataa hannde kadi. Idan, tawi ɗum ɗoo ko dulleendi, Alla non yiɗaa dulleendi. Wala in adaqnaahu, wallaahi so min meeɗinii mo na'maa moƴƴereeji, cellal, jawdi, ɓuttu, wa hakada. Ba'da darraa, ɓaawo lorraaji, massathu, meemunooɗi mo. Tawi mo tampi, mo waasiɗi, mo nawni, mo huli, mo mari faaleeji, mo mari anndeeji. Alla itti ko o aani fii mum kon fof. itti ko mankani mo kon fow, addi ko lintondiri e ɗum ɗon. Si ko nawnaare nun, o ndikkina mo. Si ko baasal nun, o alɗina mo. Si ko kulol, o holna mo. Idan, ɗum woni, men meeɗinii mo neemaaji ɓaawo lorraaji meemunooɗi mo. La yaqulanna, wallahi ma o wi'u, wi'ugol ma sha Allahu alaa to, la quwwata illa billahi alaa to. En hewtoyay ko ɓooyataa, si ko ɗum Allahu tabaraka wa taala newni, e Suratul Kahf, ka Allahu yewti ɗon fii wondiɓɓe gese ɗen. Ma o wi'u, zahaba, yehi, as-sayyi'atu, bone on, anni, gaanin an. Min mi ndikki, mi nawtataa hannde kadi, mi alɗii, mi waasataa hannde kadi. O faaleya wi'ude o wuuri, o maayataa hannde kadi. O faaleya wi'ude ɗum. Idan, no wayi wa si tawi o qirritaaki yiltindirgol fiyakuuji ɗin ko e junngo gooto taguɗo on woni. Mo waawi sansude fiyaake e nder seconde gooto. Sanso piw. Ko jeɗo wonunoo no selli, no tiiɗi, no waawi hoccaade jikko. E nder minute gooto, alhaali on sanso, sanso ma, mo miijo muɗum arataano e hakkil bani Adama. Yimɓe tawa no sellunoo, tawa no paralysé. Afana Allahu wa iyyakum. No wuurunoo, no huuwodireede, tawa e nawnaaje ko wiyetee kon dabtu dam, ɓiƴƴodirgol ƴiiƴam, e ko nanndi heen, heɓa on tigi nde wootere, système on fof, fof kala nde wootere. Ko jeɗo. Tawnoo no mari fof ɗum suma nde wootere, maa yooroo nde wootere. Tawnoo no mari ɓiɓɓe ɓe fof ɓe maaya nde wootere. Fiyakuuji ɗin sanso, sansugol ngol arataano e hakkil bani Adama. Dan mo no anndi fiyakuuji ɗin fof ko e junngo Allah woni, ko sekkitataa, ko kullu ko tawiyata kon ko sekkitataa. An noon fiyaake wonaa e junngo makko woni. Amma oɗo neɗɗanke, la yaqulanna dhahaba sayyi'atu anni, innahu, tabitii kanko on ɗon neɗɗo, la farihun, wallahi ko o weltoroowo neemaaji Allah ɗin, fakhurun, mantoo kadi e hoore yimɓe ɓen. Bungira neema Allah on, ko aldaa e yettugol mo, mantoo e hoore yimɓe ɓen. Si tawi ko sabu ngalu, bewa e hoore waasuɓe ɓen. Si ko sabu laamu, bewa e hoore laamaaɓe ɓen. Si ko sabu cellal, mantoo e hoore nawnuɓe ɓen. Kono Allah tabaraka wa ta'ala ko yurmeteeɗo. No woodi ɓe o firsiniri diina, ɓe o faamini diina, o jaɓini diina. Taw ɓe wa'aa wano ɓee oɗa. Ko ɗum waɗi so ittintini, illa alladhina sabaru. Illa alladhina, si wonaa ɓen, sabaru, muññiiɓe fewndo satteedeeji ɗi. Anndi oɗa fewndo satteende nden, la ya'usun kafur. Si satteende heɓii mo, o taƴoo, bal o sikkitoo Allah. Ammaa non gomɗinɓe ɓen, ɓen ɗon si satteende heɓii ɓe, ɓe muññoto. Wa amilu salihaati, ɓe golli golleeji moƴƴi fewndo neweende nden. Si ɓe heɓii neweende jawdi, ɓe gollira ndin jawdi ko moƴƴi. Si ɓe heɓii neweende cellal, ɓe gollira ngal cellal ko moƴƴi. Si ɓe heɓii neweende laamu, ɓe gollira ngol laamu ko moƴƴi. Si ɓe heɓii neweende ganndal, ɓe gollira ngal ko moƴƴi. Muhimmu on, kala neema mo Allaahu weeɓitani mo, o golliray on neema ko moƴƴi. Non ɗii neemaaji Allah, ko ɗi waawɗen gollirde ko moƴƴi. En waawataa waɗirde ko moƴƴi si wonaa ɗii neemaaji Allah. Wano woni goɗɗo waawataa waɗirde ko boni si wonaa ɗii neemaaji Allah kadi. ɗi on tigi haanuno gollitirde e ko Allah yiɗi. Buumo no ndaara ko harmi. Paho no heɗitoo musique, maa ñoore, maa ko nanndi hen. Mboboojo no waawi joɓude goɗɗo. Maa ko nanndi hen. Mo maraa koyɗe no waawi amude. Ko ɗi moƴƴereeji Allah ɗi Allah waɗani en fii ko rewiren mo, gollitiren ɗi fii haajuuji men dagiiɗi adunayankeeji, ko ɗi mo yetta Allah ko ɗi woni yettirde. A waawataa kadi ɓattorde Allah si wonaa moƴƴereeji ɗi o waɗan maa ɗi. Si Allah okkoraali goɗɗo jawdi, o waaway ɓattorde Allah ittugol zakka, maa soodugol biye yaa hajju. Si Allah sellinaali neɗɗanke, o timmini hakkil kin e makko, o waaway hoorude, maa o juula, maa ko nanndi hen. Idan ko moƴƴereeji makko ɗin ɗum waawden mo ɓattorde, wano woniri ko ɗi moƴƴereeji kadi, si Allah yurminaali on tigi, o woɗɗitorta Allah. Ko ɗum waɗi si Allah inni, ko honno, illa alladhina sabaru wa amilu salihat. Ɓe wono sarteereeji ɗin, ɓe anndi ko ka Allahu iwri, Allahu ko addirta ɗi ko dartagol neɗɗanke on e laɓɓingol mo, wa amilu salihati, ɓe golliri neemaaji Allahu ɗin golleeji moƴƴi. Allah inni ulaa'ika, ɓee ɗoo siforɓe ɗii ɗoo sifaaji, muññagol e waɗugol ko moƴƴi, lahum, no woodani ɓe, maghfiratun, yaafaneede bakkatuuji e ko feƴƴiri ɓe kon e zamanuuji feƴƴuɗi, wa ajrun, e baraaji, kabiirun, mawnuɗi. Amma ɓee ɗoo muññiiɓe waɗi ko moƴƴi, gomɗinɓe Allah tabaaraka wa ta'ala, ɓee ɗoo kala alhaaliiji ɗin ko moƴƴere woodani ɓe. Si satteende heɓii ɓe, ko moƴƴere. Ko anno muññagol ko ko Allah yamiri. Mo muññorii fii Allah, winndante baraaji. Gollugol ko moƴƴi, ko ko Allah yamiri, mo golli ko moƴƴi, Allah winndanay mo baraaji. Ko ɗum Nelaaɗo maaki e hadiisa, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khayr." Ŋalaw wonii fii neɗɗo gomɗinɗo Allah, fiyaake makko on fof ko moƴƴere. Si neema e neweende heɓii mo, o yettii Allah, ɗum wonana mo moƴƴere. Si satteende e tampere heɓii mo, o muññorii fii Allah, ɗum wonana mo moƴƴere. Wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Ɗum laatanaaki hay gooto si wonaa on gomɗinɗo Allah tabaaraka wa ta'ala. Idan, so yii Imaamul Ajurri rahimahullah, o imo maaka e nde deftere wonde Akhlaqul Ulama, wonde ganndal ngal ko kanngal woni imaamu golle ɗen, kanngal hollata ken neɗɗanke, masalan, wano ko jannguɗen hanki, piiji ko wiyetee kon nawazil, nawazil ko piiji jaliyanayɗi, wano tanaaji, wano nawnareeji, wano perdi, wano fiyakuuji jaliyanayɗi. Idan ganndal ngal hollete ko honno warrata, si ko tampere maa mette, ko yaa muñño. Si ko neweende, ko yaa yettira Allahu tabaaraka wa taala waɗiraade ko moƴƴi. Ganndal ngal hollay ma ɗum. Ƴoyre cuwataa mo hollude ɗum. Idan, ɓaawo ɗum, eɗen anndi Allahu no yewti en e Suuratul Furqaan, ka heeferɓe ɓen aybini Nelaaɗo. ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. Ko honno waɗi o Nelaaɗo himo ñaamude ñaametee, himo yahude ka luumo? Hanno malaa'ikaajo jippinee e makko, maa ngalu jippinee e makko immorde ka kammu? Sarden jippinee immorde, sarden jippinanee mo immorde ka kammu, hara ko ɗon o ñaamata, naa nde o yehi ka luumo si o heɓa ko o ñaama. Ɓe wowlana Nelaaɗo haalaaji mettuɗi, ɓe manka mo, ɓe koyfita mo. Haa Allahu tabaaraka wa taala wi'i e suura goo, "Wa laqad na'lamu annahu yadiqu sadruka bima yaqulun." Tabi'a basariya on, mo koyfitaama, aybinaama, aybiniraama ko faggitanaaki, sattay e makko. Ɗum waɗi si Allah tabaaraka wa taala wi'i, "Wa laqad na'lamu annaka," kono ko annahu yadiqu sadruka bima yaqulun. Meɗen anndi Sattude e maa koy ɓe ɓe woni wowlude ko. Ko ɓe on maa tooñude ɓe koybita ɓe aybine ko meɗen anndi no sattude e maa. Kono mun, naa yo ɗum haɗu waajoɗaa ɓe, naa yo ɗum haɗu noddaa ɓe, naa yo ɗum haɗu ɓannginanaa ɓe. Ko ɗum waɗi Allah inni ɗoo, fala'allaka, no gasa, an taarikun, ko a tertotooɗo, ba'da ma yuuha, yoga e huunde ko wahayinaa kon, ilayka, e maaɗa, tertoɗaa yottingol ɗum e yimɓe ɓen. Wa daa'iqun bihi, ɓittira ɗum maa ɓittinira ɗum sadruka, ɓernde maa nden, ɓittira sabu mum ɓernde maa nden, an yaqulu, fii hiɓe wi'ude, lawla unzila, haaniino ka jippinee, alayhi, e dow makko, kanzun, ngalu. Hara wonaa nde weli ka luumo si o heɓa ko o ñaama. Aw jaa'a, maa ara, ma'ahu, wondude e makko, malakun, malaa'ikankeejo, mo no jinndida e makko kala ko o wowli, o seeditanoo mo ko goonga o woni wowlude. No gasa ɓay, ɗum ɗoo anndi ko haala mettuka ni. Anno ɗum no waawi wonde, yo ngalu jippine ka kammu, addane goɗɗo ka leydi. Ɗum no waawi wonde? Hein? Yo malaa'ika jippo e kene, taa yimɓe ɓen no sutii mo, mo peresantii ko mi malaa'ikaajo, ko fii wo mi ari. Ɗum no waawi wonde? E anndi ko hattingol mettinangol on tigi. Hein? Maa ko ɓe innata hannde ɗo faamini ko aljanna on ko e junngo mum woni. E koye faamini ko laaɓu koy. No yimɓe annabaajo goo wi'no on, innahum unaasun yatatahharuun, akhrijuhum min qaryatikum. Yaltinee ɓe ka saare mon, ko annon ɓe faami kamɓe ko ɓe laɓɓinkiniiɓe. Ɓe faamini ko ɓe laaɓuɓe. Hannde so a inni yimugol no harmi, amugol no harmi, beere no harmi, riba no harmi. Ɓe innay an, koy ɗoo kan no faami ko laaɓu koy. Koy faamini saabi aljanna on ko e junngo maɓɓe woni jooni. Ɗi koy waɗi wa makkoy alaa. Fii ɗum mettinangol on tigi. Nelaaɗo mettinanaa. Ɓe wi'ani Nelaaɗo, ɓay himo yahude ka maaki ɗi, an haa hannde goɗɗo fottaali e maaɗa ka maaki ɗi. Inni e onon janngooɓe ɓen kadi, ɓay on inni piiji ɗin fof ko ka Allah iwrata, adi jooɗɗon haa bono ko Allah adana. Nelaaɗo ɓe yettono mo hanno jippini e makko ngalu immorde ka kammu. Maa wonda e makko malaa'ikaajo. Atto Nelaaɗo tawi ɓe mettinaniino Annabi Nuuhu. Nde o fuɗɗinoo lesude baton on seedee muuɗum, ɓaawo fuɗɗike moƴƴinde baton on, ɓe watti arde ɓe inna mo, "E, jooni a accitii sokkugol e hoore amen, a woni minisiyeejo jooni. Jooni a woni naa waajotooɗo ka minisiye." Ɓen o, woɓɓe inna on baton mo wonɗaa lesude, ko honto ittataa ndiyan ka o dogata ɗon? Miɗo mari jaangol ka o doga. Ko ɗum waɗi si Allah inni mo yeeto ɓe, "In taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun." Si on jalii min, on sabitii min, minen kadi min jalay ɓe ñande goo. Wa sawfa ta'lamun. Idan, wota ko yimɓe sabitata, découragé e janngugol. Tawi ko yimɓe sabitata, découragé e gollitirgol ko wonɗaa janngude. Tawi ko yimɓe sabitata, haɗo a gollude diina. Si goɗɗo sabitaaka, woni Pullo Fuuta inni sa, ko haala bonka ɓe rewolde, kono ɓeeɗo ma sa yehi ndaaro on inni ma gooto jokkaama, anndu an kadi a jokkaa huunde. Ay fii non, naa ka misal waɗde e ɗum, kono ndaaro ko harmu. Ndaaro ko harmu. Idan, Allah tedduɗo mawɗo on wi'i, yeeto ɓe ma anndu, innama anta, anndu tabitii an, nadhirun, ko a waajotooɗo. Ko ɗum woni golle ma. Haa yennirgol yimɓe. Ko fay ma ko waajagol. Hay huunde wota, anndi Ibuliisa kenen, en yewtiiɗo e Ibnu Qayyim rahimahullah o maaki, no Ibuliisa ardanta yimɓe ɓen non, ko on ɗo woni escalier sakkitoowo. Ko o jokki bani Aadama aranun ɗum ko wi'i on ɗigon keefeero. Si o tawi ko mo Allaahu jaɓiri Lislaam, o jokka on tigi fii on tigi wonu neɗɗo bidi'a. Annu bidi'a no boni ɓuri bakkatuuji njanɗi. Bidi'a e sirku, bidi'a e keeferankaaku, kala ko ɓe innata al bidi'a, sarakul asrar, aw saraku sirk. Bidi'a ko kañum woni pilci ɗi Ibliisa pilcata ɗin, si neɗɗo on laawike mo wongol keefeero, fii yo yanu e sirku, fii yo yanu e bidi'a. Wonɗo waɗde bidi'a wondinaaki sirku. Ko kawtal. Ko tokki o yande ɗaa, ko ɓooyude ɗon. So o ɓooyi ɗon ɗum, seytaane pooɗay mo naɓa ɗaa. Si o ronkii ɗon, o nodda neɗɗo on e faggitagol bakkatuuji jeyi, yalgol beere, waɗugol jina, e ko nanndi ɗin. Si o ronkii mo ɗon, o wurta mo e waɗugol bakkatuuji tosooki, tawɗi ɗin si hawtitii e hoore neɗɗo on, ɗum halkay. Si o ronkii on tigi ɗon, o wurta mo e soholirgol ko wiyetee kon almubahaat. Piiji tawɗi gooto e nataano hannde. Kono si neɗɗo soholirii ɗi, o ɗuɗɗinorii ɗi, ɗin ɗon sakkoto mo e waɗugol piiji haanuɗi ɗin. Si o ronkii mo ɗon, tawi oo ɗoo ko neɗɗo, o waawataa mo ittude e dewal, nde wonnoo himo anndi dewe ɗen no ɓurti, o soholinira mo dewe ɓuraaɗe ɗen, fii yo faɗu dewe ɓurɗe ɗen. Salan ɗoo jooni janngugol ko no mari ɓural monna, da'awa no mari ɓural monna. En anndi ɓural ko Allah yewti fii muuɗum. Kono inna, hey, tertuɗo yaw joɗɗaa ɗaa e wirtagol. Soholir hoorugol, hooru tun korka naafila. Tertoygol a yahay janngugol, tertoygol a yahay da'awa. Tawi noon fa nafoore ganndal ngal eɓɓindirtaake e nafoore diina. Fof ko dewe, fof ko ko moƴƴi. Kono jula jooni ɓay fof ko en jula. Ka annduɗaa so a yehii a yeeyay, so a naɓii conteneur, o lannday. Kadi ta tono no mawni. So a addii marchandise a heɓii, ko ɗum waɗi woɓɓe goo waɗooɓe business ko etoto woni haa kañum tigi adda marchandise, ta ko kañum sinci on ɗon. Haa tawa ma wona partenaire e golleeji goo, ta no mari pourcentage. Ɗum ɗon e heɓangol hoore mum toni mo raɓɓugo ɗum ko gootum. Parce que si tawi sa woni tawɗo no mari pourcentage e golle ɗen e usine on, hay waaliɗaa ɗaaniɗaa haray no arde ka. Hein? Ɗum ɗon ko e wonire, ko en, tawi ko embere o ka yaltuɗaa, kene woni heɓata ɓen yaltugol. Ko noon dewe ɗe, goɗɗe e majje, ko ɓe wiyata kon ko dewe tawɗe nafoore majje o mutaaddi, ko yaajay. Jooni noon Ibliisa soholinira on tigi fii ko yaajata kon, añangol mo fii yo heɓu ka yaajata ɗon. So o ronkii ɗon noon, saa noon o wurta ayɓe makko ɓen e makko. Hannde kadi ko yennooɓe e piyooɓe si heɓii feere, e sokooɓe, bal si ɓe heɓii feere wargol ɓe waray. Ibnul Qayyim rahimahullah e taskande maɓɓe ko noon ni ɓe maakiri, Allah ko raɓɓiɗi kon, o muññintini Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o muññintini ɓernde makko nden, "Innama anta nadhir, wallahu ala kulli shay'in wakil." Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haray e ndee ɗoo tummbere tawde ko ndee ɗoo woni hadaf maa ngal ɗoo damal fii deftere nden. Sifaaji karamokooɓe ɓen o anndini en, karamokooɓe ɓe Allaahu nafiri ɗum ganndal mun ngal ka aduna e ka aakhira, maa ɓe Allah arsiki yo nafitor ganndal mun ngal, nafira ngal kadi. Hiɓe mari sifaaji e jikkuuji e alhaaliiji sertuɗi e nder ngurndan maɓɓe ɗan. Jikkuuji e nder anndinagol ngol, si ganndal ngal ɗuuɗii, jikku on no haani siforde, si jooɗodii e karamokooɓe, wa haakazaa ɗi jantiɗen ɗin hanki, o anndini en sifa arano on, mo ɓe sifori on maa jikku mo ɓe jikkinori on e ɗaɓɓugol maɓɓe ganndal ngal. Zikru sifatihi li talabil ilm. Sifa on ka jumla ko no o yewti fii mum. Ka jumla, bi maana ko yaɓ raɓɓiɗi kon. Zikru sifatihi li talabil ilm. Faandorgol makko ɗaɓɓugol ganndal ngal fii ittugol majjere e hoore makko. Khulaasa on ko waɗirgol, ɗaɓɓirgol ganndal ngal fii Allah. Ɗaɓɓirgol ganndal ngal fii Allah. Faandorgol ɗaɓɓugol ganndal ngal ittugol majjere e hoore mum. Nde wonnoo hino anndi Allah ko tagiri ɗum ko fii yo rewu Allah, dewal wonataa dewal sellungal e ɓaawo ganndal. Idan ko fii ittugol nden majjere, annda no rewirta Allah tabaaraka wa ta'ala dewal sellungal, taa ko fii Allah woni anndinorde, ko ɗum woni hadafu. Kadi o yi'ataa ɓural e hoore makko fii himo janngude. Bal ɓural ngal ko Allah o yi'ata ɓural ngal, nde wonnoo ko Allah hawrindini mo e mum. Ko ɗum waɗi Imaamu Ahmad wiide hanki ɓe maaki, alaa hay huunde si farillaaji ɗi feƴƴi, hewtiti ko ɓuri moƴƴude maa ko hewti moƴƴude wala ɗaɓɓugol ganndal wonande mo anndi mum on selli. Ɓe maaki ko honno anniya on sellirta? Yimɓe ɓe lanndii mo, ko honno anniya on sellirta? Ɓe maaki ko yo on tigi anniyo toƴƴinorgol, yankinorgol sabu ganndal ngal e ittugol majjere e hoore mum. Tan ko ɗum waɗi ɗaɓɓoowo ganndal, no ganndal makko ngal woni ɓeydorde non, ko non yankinaare nden haani ɓeydorde. Ko non toƴƴinaare nden e newaare nden haani ɓeydorde. Amma sifa ɗimmo on, o maaki zikru sifatihi fi mashyihi ilal ulama. Jantagol sifa makko on maa jikku makko on e nder yahugol makko ngol ka karamokooɓe ɓen. Ɗen anndi ganndal ko déplacantee ɗum, ko soggantee ɗum. No wona ko ɓuri e sogganagol ngol ko iwgol e leydi yaha e leydi. Ɗo ko huunde nde annduɗen. Ko ɗum waɗi yiyata ɗo woɓɓe no déplace o ɗo, si heɓi feere yaha Saudi, taa ko fii janngugol, woɓɓe yaha Mauritanie, woɓɓe yaha Sénégal. Maa e nder leydi wootiri ndi woɓɓe iwa e région yaha e région, wa hakaza. Maa alal aqal no naati e muɗum soggagol ka suudu mum haa ka duɗal. A yaltii ka suudu maa, maa ka bitiki maa, a hokkitii ka duɗal fii janngoygol diina. Anndu ko janngoygol diina wonɗaa yahude, ko e dewal wonɗaa. Wan non, ko itta yamiroore Allah tottiɗaa, Allah inni anndu, Allah inni janngu, ko fii ɗum wonɗaa yahude, idan ko dewal wonɗaa. No haanuɗaa yaarude non, hinaa no hedditiiɓe ɓen haani yaarude non, haanɗaa yaarude. Wattana hilla ɗo moƴƴa, mi wattana hilla moƴƴa e ɗii ɗoo sifaaji. O maaki, nde neɗɗo no yaha ka karamokooɓe ɓen fii anndinagol, yamshi, yo o yahu, maa himo yahude bi rifqin, wondude e newaare. A yahugol no townitoo, no mawnintinoɗaa. Inna Allaha yuhibbu rifq. Wa hilmin, e muññaare. Aɗa si goɗɗo yennii ɗum, yottotaako. Goɗɗo fergitii ɗum, yottotaako. Wa waqaarin, e needi. Maa e deeƴere, wa adabin, e needi. Ko nii. Muktasibun, tawa ko wonɗo faggitaade, maa faggitorde fii mashyihi, e nder yaadu makko non, kulla khayrin, kala moƴƴere. Hay so a iwii ka suudu maa, eɗa yahude ka darsu, heɗito no wi'uɗen ni ko raɓɓiɗi kon ɗii ɗoo alhaaliiji. Ɗa haani tawde hiɗa sowde darsu maa mo fiiliɗaa hanki on, ɗa fiilitaade fii makko. Darsu maa mo ɗa fiinoyaade hannde on, ɗa fiilitaade fii makko. Ngal ganndal, ko laabudda sifaaji maggal on hawtita, si ngal heɓoo ngal tabita kadi. O wi'i taaratan kenen, kanko ɗaɓɓoowo ganndal ngal ɗon, yuhibbul wahda, himo yiɗi weddagol. Kene sago makko ko yo taw ko kanko tun woni ka laawol, kanko tun woni yahude. Weddagol fii honɗun? Fa yakunu, o laatoo, lil Qur'aani, wonande Qur'aana on, taaliyan, ko wonɗo jallude. Almasira wonde yimɓe groupe yimɓe hino wowla, tenti fewndo hannde ko udditani yimɓe. No wowla hannde, no wowla fii politique, no wowla fii commerce, business, no wowla fii ɗum ɗo, no wowla fii ɗum ɗo. Ukko e haalaaji tawɗi, ukko e diidere ɓaleere, nde maranaa yiitere pus e mum. Ukko ɗon wowla ko woni o. Ko onon no yahude janngo. Oo ɗoo darsu makko on, on no waawi taw. Parce que fii oo darsu alaa ka ɓernde makko. Si tawii no fii darsu feƴƴuɗo on e aroowo on e fewndiiɗo on no ka ɓernde makko, sago makko ɗum wonaa yo jokkondir e hay gooto. Fii yo waɗ istiskar, anndutugol darsu masalaaji ɗi o fiininoo hanki. Si ko wonɗo hujjaade, waɗugol muraaja'a darsu mo o hujjii on e ko nanndi. On ɗon masalaaji ɗin, ɗi tabitay ka hakkil makko, taa ka tabitata? Tabitay. Kono hakkil mum alaa ton, hay si ɗen anndi kenen, si innaama hay ko honto wona. Yi'ugol ka wonaa ɗon taw. Ɗum ɗon ɗum ko problème. Wa taaratan kenen bi zikri, jantagol an, innde Allah ngol, mashghulan, tawa ko sokolirɗo. Subhanallah bihamdihi, astaghfirullah wa atubu ilayh. Ɗum ɗon ko ɗum woni lootirtee ɗum ɓernde nden. Ɓernde nden noon ko kayre woni miran ganndal ngal. Nde deftere nde fuɗɗiɗen ɗaa, hay fii heɓugol feere no e fii no reno ɗumanni Ibnu Asir, ko ɗum o sakkitorta ka damal. Sifaaji al-murid. Wa taaratan kenen, yuhaddisu nafsahu, tawa himo yewtude wonkii makko kin, bi ni'amillahi, moƴƴereeji Allahu ɗin, azza wa jalla, alayhi, e hoore makko, tawdi wa yaqtadi, hino ƴanti, minha, immorde e majji, ashukru, yettugol Allah. Idan ko fii ɗii ɗoo piiji tati waɗi kene ko weddagol o yiɗi. Amma tawa himo janngude Qur'aan, maa himo jantaade innde Allah, maa himo anndude moƴƴereeji Allah ɗi Allah moƴƴori e makko, tawɗi no jojjini e mum ka o yetta Allah. Ɗum ɗoo waawi wonde o si tawi ko kanko tun woni mo weddi. Yasta'iizu billahi, tawa kadi himo moolorde Allah, min sharri sam'ihi, immorde e bone ɗi noppi makko, bone nanɗe makko ɗen, wa basarihi, e gite makko ɗen, wa lisaanihi, e ɗemngal makko ngal, wa nafsihi, e wonkii makko kin, wa shaytaanihi, e seytaane makko on. Gite no mari bone, noppi no mari bone, ɗemngal no mari bone, wonkii no mari bone, juuɗe no mari bone. Tawa himo moolorde Allah boneeji ɗii ɗoo. Onon wonɓe ɓen ka Adabul Mufrad, hiɗon anndi en hewtiino ko ka Nelaaɗo enen, Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i wa sharri basari. Wa hakada. Bone gite ɗen ko ndaarugol ko harmi. Sokolirgol yiɗugol ndaarugol ko harmi. Bone noppi ɗin ko heɗitagol ko harmi. Bone ɗemngal ngal ko wowlirgol ngal ko harmi. Yennugol, ño'ugol, aybingol e ko nanndi hen. Wa hakada. O moolora Allah ɗin boni. Ko wano non ɗee gite e ɗii noppi, ko e ɗii ɗoo woni aalaaji, maanaa ganndal ngal ko ɗum ɗon naatirta. Jooni non si tawii ɗii ɗoo tigi bonii, kono ganndal ngal naatirta. Hara alaa no ngal naati. Ɗum waɗi ɗaɓɓoowo ganndal, laa budda, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Naam. Fa in buliya, si o jarriboraama, e anndi kanko ko ɓurani mo nde himo yaha, yo taw ko kanko e hombo? Yo taw kanko. Fii honɗum? Fii yo janngo Qur'aan. Maa o rewto darsu makko, hay si tawii ka miijita ko. So farillaaji salligi o janngunoo hanki, tawi mo miijitaade. Farillaaji salligi ɗin ko berɗiiɗo, ko jeɗɗi. Ko oo ɗoo, e oo ɗoo, e oo ɗoo, e oo ɗoo. On ɗon si hewtaa, si lannditaama ɗum, parce que hari mo miijitaade fii majji, addi ko hewtu. Si ko hunjotooɗo Qur'aan, e ko nanndi. Ko harkati. Islam naa kadi wi'i jahugol tun tawa huunde alaa, alaa miijitaade. Laa. No janngude Qur'aan, no jantaade innde Allah, no miijitaade fii moƴƴereeji Allaahu ɗin, no moolorde Allaahu bone, ɗenngal mum, e noppi mum, e gite mum, e ko nanndi hen. Jarriboraama bi musahabati nnaasi, wonndinagol e yimɓe ɓen, fi tariqihi, e laawol makko ngol. Anndi ɗo naa ko e o jarribora. Allaahu hawrindini mo e fokkutuɓe ka woni yahude ton ganda. Haali ko kamɓe dagaaɓe. Lam yusahib, o wonndinotaako, illa man ya'udu, si wonaa on yiltitayɗo alayhi e makko, naf'uhu, nafa muuɗum kan. O wondataa si wonaa e tawɗo si wondugol e on ɗon addanay mo nafa. Ko honno nafa kan heɓorta? O jantoto ɗo. Qad aqama al ashaba, o darni wondiɓɓe ɓen maqama thalathatin, pilaasi tato. O sendi ɓe wondi ɓen pecce tati. Si tawi o wondi e goɗɗo tawi wonaa jeyaaɗo e ɗii ɗoo gurupaaji tati, o maraa haaju e makko. Hokkita ɗum, a nanii ko feƴƴi hannde ɗon gel kaari. A ndaari Facebook hannde. A yii ko ɓe lansi hannde. A hettike ɗum ɗo e ɗum ɗo hannde, laa. Ɗin yaadata. Ahi. Kippuɓe fii ɗin ɗon ɓen no ɗon. Enen ko wowleten ɗon ɗum ɗo naɓata ko lorra marɗen. Jaɓuɗen woo, saliɗen woo. Idan, imma rajulun, amma gorko, yata'allamu minhu khayran, tawɗo himo anndinaade immorde e makko moƴƴere, in kaana, si on ɗon laatike, a'lamu minhu, no ɓuri mo janngude. Jooni hiɗa fiinaade Ahdari, haa ardondiri e wonde Muqaddimatul Izziya. Si tawi ko silsila defte ɗen no ɗe yaade non, a anndi on ɗon o feƴƴi Ahdari, o feƴƴi honde Al Asmawi, si o hewti an Muqaddimatul Izziya. Hiɗa anndi on ɗon no ɓuri ma ɗuuɗude. So a lanndike on ɗon fii salligi, e fii lonnga, e ko nanndi e on ɗon yeetoro. Ɗo, so a wattanii ka ɗo yon hewtu hara e ɓeydike immorde e makko. Goɗɗo na jumo kala ko mum tun janngal. Tawɗo ko mo o anndinotoo immorde e mum moƴƴere, si tawi o tigi o ɓuri ɗum janngude. Aw maale rajulun gorko huwa tawɗo kañum misluhu ko yeru makko fil ilmi ka ganndal. Maa ko mo hawtuɗaa fiinande. Hiɗon fota mustawa. Jooni ɓay kamɓe ɗiɗo ɓe hawti fiinande, onon ɗiɗo ɗon hawti fiinande, fa yuzakiruhu, o rewtoda e makko al ilma ganndal ngal. Jooni e ko enen nde woni e fiinande, ko enen fiini ka fii salligiyanke, ko honɗum nde darso on wi'i, ko fii salligi ka, fii farilla salligi ka, enen ko ɗi jeɗu. Ko hombo e hombo? Anndi ɗo yo hewtu haray ko yejjituɗaa ko mo anndintini ma, ko o yejjiti kon anndintini. Anndi ko e janngugol wonɗon ɗon kadi. Li alla yansa, fii wota o yejjutu, fii honɗum o rewtoranta, fii wota o yejjutu ma la yanbaghi, kon ko tawata haanaa an yansa, nde o yejjita ɗum. Ko ɗum o waɗirta musaakara. Woni jelo. Ɗiɗo arano on. Ko kanko woni heɓude nafoore e on ɗo. Ɗimmo on, ɓe wallindirde. Naam. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. kadi yewtereeji Imaamul Ajurri ɗin ko kalimaat tarbawiyya, ko konnguɗi ne'ayɗi, ne'ayɗi ɗaɓɓoowo ganndal. Yo Allah tabaaraka wa taala arsuku en faamugol ɗi e ne'ugol ɗi. O maaki, awle, ɗum woni tammo on, rajulun gorko, huwa tawɗo kanko, maanaa wonɓe ko ɓe janngugol ɗon, a'lamu minhu, no ɓuri mo anndude, himo ɓuri o anndude on ɗon, fa yu'allimuhu, o janna. Ata mo wonɗa yaade on, on anndaa huunde, anndaa no salligorte, anndaa, maanaa, naa taalibe ilmu. Maa hay so ko taalibe ilmu, kono ko mubtadi, ko fuɗɗiiɗo. Jannaa mo. A anndi ko amma mo wonɗa janngude e junngo mum, maa mo wonɗa jannude, maa mo wonɗa rewrude. Ko ɓee ɗoo tato. Ko senndi wondiɓɓe ɓen, ɓee ɗoo tato. Amma ŋaatiday ɓantanayɗo mo haala ka fewtaa mo, la, o maraa haaju wondinagol e on ɗon. Wan non, tammo wonɗa dépensude iwde ka wonɗa janngoyde ɗon, haa ka wonɗa iwde ka maaɗa haa ka wonɗa janngoyde ɗon, on tan no seeri, ko tammo haanɗa gollitirde non e fii ganndal. O maaki, yuridu Llaha, himo faali Allah, ko Allah woni ko o faali, azza wa jalla, bi ta'allumihi, bi ta'limihi, sabu jannugol makko, iyyahu, faade e on ɗon. Maanaa mo wonɗa jannude o. Na wi'o hewde ɗum ina e ɗan ɗum fadde ma hannde. Kaari hoore kaari. La yamallu. O alaa aamude min ashaabihi, immorde wondiɓɓe makko ɓen, li kathrati suhbatihi, sabu ɗuuɗugol wondinagol makko e maɓɓe. Ko waɗi non, ɓee ɗoo, si tawi ko sifa ɓee ɗoo wonduɗaa, ko ɓe ɗuuɗi woo, ko ɓe ɗuuɗi ko nafoore woni ɓeydaade. Amma mo wonɗaa ɓeydorde, maa mo wonɗaa ɓeyditande, maa mo wonɗaa rewtude, ɗum kadi ko ɓeydaama non. Bal yuhibbu dhalika, himo yiɗi wondugol e ɓee ɗoo. Lima ya'udu alayhi, sabu kon ko tawata hino artirde e makko min barakatihi, immorde e barki muuɗum, barki ngal ɗoo wondigal. Ngal ɗoo wondigal no mari moƴƴere. Qad shaghala, tawa ko haqiiqa o sohlirii nafsahu, wonkii makko kin, bi haadihil khisaali, ɗee ɗoo geɓe. Ko ɗee ɗoo geɓe woni ko waɗi wonkii makko kin no bisinni e muuɗum, no sohliri, no himmiri. Khaa'ifun, ko o hulɗo, ala nafsihi, wonkii makko kin, an yastaghila, nde o sohlirta, bi ghayril haqqi, ko hinaa goonga. Ka ko ganndal, mo haani maapanaade hoore makko, wota taw o ukkike e ko hinaa goonga. A anndi ndee ɓernde, ko nde woni ɓiral ganndal ngal, si nde laaɓii, nde moƴƴii, haray ganndal ngal no woodi ka maro. Si ndee ɗoo tuunii, maa nde faaɗii, maa nde sokike, haray ganndal maraa ka wona e makko. Jooni non, ko honɗum tunninta ɓernde? Ko sohlirgol ko hinaa goonga, fenaande. Foti ko ka golle, maa ko ka haala, maa ko ka hoolaare. Ko ɗum woni mo huli, wota taw himo hukkaade e piiji tawɗi wonaa goonga. Qad ajma'a, ko pellet o mooɓindiri, o deesidi, alhazara, reenagol, min aduwwihi, immorde e gaño makko on, on woni on ash-shaytan. Seytaane. Karahiyata, ka añugol, an yuzayyina lahu, nde seytaane cuɗanta mo, qabiha, kaanuɗum, ma nuhiya anhu, kon ko haɗaa e muuɗum. Ko kadi mo reeni moƴƴa, mo wattani illa moƴƴa. Yukthiru, himo ɗuɗɗinde, al isti'adatu billahi, moolorgol innde Allah, min ilmin, immorde e ganndal, la yanfa'u, taw ngal nafataa. Toujours himo moolora Allah ganndal ngal nafataa. Ganndal ngal nafataa ngal no feƴƴi pecce ɗiɗi. Ganndal tawngal kanngal tigi ko ngal bone, wano mbileyaagal. Njanngi ɗum ka Manzumatu Mimiyya. Mbileyaagal, falsafaaji bonɗi, e ko ɗum ko ganndal ngal nafataa. Maa ɗum ganndal sellungal, si tawii neɗɗo on kañum gollitiraali ngal, haray ngal nafaali. Ko fii ganndal kan, ganndal ko nafay ngal. Kono si neɗɗo on nafitoraali ngal, haray ngal nafii mo. Haray ngal woni ilmun la yanfa. No eggaa e sunna selluɗo, wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no moolorayno Allah, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Wa yas'aluhu, tawa himo toraade Allahu ilman nafi'an, ganndal nafayngal. Hiɗon anndi no tawa e Adkaaru Sabah wal Masa, ñande o Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jantotono laabi tati, ɓaawo juulugol maɓɓe subaka, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Wa? Wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ilman nafi'an, rizqan tayyiban, amalan mutaqabbala. Ñande o ñande ɓe tororayno ɗum Allah ɓiɓɓi laabi tati. O selli ken. Hammuhu, himme makko ɗen, fi tilawati kalamillahi, e janngugol haala Allah kan, ɗum woni Qur'an azza wa jalla. Alfahamu, ko faamugol ngol, anillahi, immorde Allah, fima amara, e nder ko Allahu yamiri ko, wa naha, e ko haɗi. Maana o wi'ugol no firde Qur'aana, no janngude Qur'aana. Himo mari objectif, himo mari faale, himo mari himme. Himme makko on e janngugol Qur'aan ko faamugol immorde e Allah, ko Allah yamiri mo kon e ko Allah haɗi mo kon. Naa e won tun janngi Qur'aan. Naa e won tun timmini laawol laabi ɗiɗi. Naa e won tun timmini suura kaarijo, timmini hisbe kaarijo, timmini juzu kaarijo. Kañum ko woni, si ari ni, hunike hoore mum no firde Qur'aan, ko sutii woo ko Suuratul Naas. Ñande hewti ɗo woni mi gaynii ɗo. Gaynii ɗo, fuɗɗaaki ɗo. Ko on ten janngirde ko fii faamugol immorde e Allah, ko o yamiri kon e ko o haɗi kon e ko o humpiti kon. Fii en gollu ko o yamiri kon no o yamiri non, accen ko o haɗi kon. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Wa fi hifdi sunan, kuulal makko ngal e hunjagol sunnaaji ɗin, wal aathaari, e batteeji ɗin, ɗum woni hadiisaaji ɗin. En janngude masala fewndo eɗen kake baabu riba. Hadafu on e janngugol ɗin hadiisaaji, al fiqhu, ko faamugol ñaawoore majji. Faamugol ko ɗi yewti fii mum kon. Ay, gorko, men gayni Matnul Arba'iin, men gayni Umdatul Ahkam, men gayni Bulughul Maram. La. Taa si nanndaama fii masala gooto ɓurɗo newaade e masalaaji, taa anndal. Fiqhu alaa. Idan himme on e janngugol Qur'aana ko faamugol immorde e Allah, ko Allah yamiri kon e ko haɗi kon. Kuulal ngal e janngugol hadiisaaji ɗin ko heɓugol fiqhu majji on. Li alla yudayyi'a, fii wota o yeebu ma umira bihi, ko o yamiraa kon. Fii wota o yeebu ko o yamiraa kon. Si o anndaali non ko o yamiraa kon, o yeebataa ɗum. Kayfa yattaqi man la yadri ma yattaqi? Kono reenortaa huunde nde a haanaa on, hiɗa duwaa nde reenaade. A anndaa ko duwaɗaa reenaade ko, kono reenortaa e ɗum. Ko wiide anndi imaamu on ka Kashfu Subahat, tan ko woni wiide kon, so a lanndike woɓɓe goo fii huunde kaari a taway ɓe anndaa. Jooni non, gonɗo wi'irta a tawaaka e huunde kaari a anndaa nde. Naam. Ko ɗum woni jannde. Kadi wa li an yata'addaba. Ko ɗum woni majje ɗo fof. Wa li an yata'addaba, e fii kadi yo ne'or bil ilmi, ganndal ngal. Ko ɗum woni janngirde Qur'aan e hadiis. Ko fii yo a faamu immorde e Allah, ko Allah yamiri kon e ko Allah haɗi kon. E fii yo faamu immorde e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. E fii kadi yo ne'or needi ganndal ngal. Haray sabu saa'i on hattinen ɗon. Inchallahu. Gaynitoyoɗen, kañum e damal hikkitiigal ɗon, e gaso Allah, si ɗum Allah mo, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.